أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعاطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام سيد تال. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon, eɗen jannga deftere meɗen Lakhdari. Faslun, o wi keerol. Yajibu, ene waɗɗi, qada'u, yoɓde, ma fi zimmati, ko woni e daande neɗɗo, min as-salawati, e juulɗeele. Sa rewaama juulɗeele, ene waɗɗi ya yoɓ. Yajibu, ene waɗɗi, qada'u, yoɓde, ma fi zimmati, ko woni e daande neɗɗo, min as-salawati, e juulɗeele. Wala yahillu, dagotaako, at-tafridu, welsindaade, fiha, juulɗeele ɗe. Saɗa rewa juulɗeele, woto welsindo de, yoɓ. Wa man salla, kala juulɗo, kulla yawmin, ñande fof, khamsata ayyamin, fodde balɗe joyi, fa laysa bi mufarridin, on welsindaaki. Neɗɗo mo ngannduɗaa ñande fof omo yoɓa juulɗeele balɗe joyi. Ñande fof omo juula farillaaji 25. Ñalawma ko farillaaji joyi woni heen. Ñalawma fof omo juula farillaaji 25. On welsindaaki. Ñalawma fof omo rewe juulɗeele fodde hitaande, omo rewe fodde hitaande o juulaani. Omo rewe fodde lebbi 3 o juulaani. Omo rewe lebbi 6 o juulaani. Ñande fof omo yoɓa heen balɗe joyi. On welsindaaki. Wa yaqdiha, yo yoɓ juulɗeele ɗe, ala nahwi ma fatahu, hono no daɗiri mo ni. In kanat hadariyatan, ko so tawi ko juulɗeele tawaaɗe, qadaha, yo yoɓ ɗe hadariyatan tawaaɗe. Wa in kanat, so ɗe laatiima safariyatan, ko ɗalliyankooje, qadaha, yo yoɓ ɗe safariyatan, ko ɗe ɗalliyankooje. Sawa'un, ko gootum, kana hinal qada'i, nde o yoɓata nde o laatiima, fi hadarin, omo e nder wuro, aw fi safarin, ma walla omo e ɗanngal. Juulɗeele ɗe njoɓataa ɗe, ɗe ndeggondiree daande maaɗa ko aɗa nder wuro, aɗa ɗannaki. Saɗa yoɓa ɗe, njoɓataa ɗe ko juulɗeele deggondirɗe. Hay sinno ko e ɗanngal ngonɗaa, a wiyata mi ɗanniima, mbiɗa yoɓa juulɗeele ɗe ndewantunoomi ɗe, mbiɗa yoɓira ɗe ɗiɗɗiɗi. Darɗe ɗiɗɗiɗi wonde ko mi ɗanniiɗo, alaa. Njoɓataa ɗe ko juulɗeele hono no ɗe ndaɗirmaa ni. Tawi ko nder wuro ɗe ndaɗno ma, a ɗanniima, a wiyata aɗa yoɓa ɗe, aɗa usta, alaa. Ma walla ɗe ndeggondiri e daande maaɗa ko aɗa e ɗanngal, ɗanniɗaa, ndeweɗaa juulɗeele haa keewi, ngartuɗaa nder wuro. Saɗa yoɓa ɗe, holno njoɓirta? Njoɓataa ɗe ko juulde ɗanngal, ko ɗiɗɗiɗi njoɓirtaa ɗe. A wiyata mi artii nder wuro, ma mi timmina ɗe, alaa, timmintaa ɗe. Ɗum woni wa yajibu, ndo wa yaqdiha, yo yoɓ juulɗeele ɗe, ala nahwi ma fatahu, hono no daɗiri mo, in kanat hadariyatan, so tawi ko juulɗeele tawaaɗe, woni gonɗe e nder wuro. Qadaha, yo yoɓ ɗe hadariyatan, haɗe ngoni tawaaɗe. Wa in kanat safariyatan, so tawi ko ɗe juulɗeele ɗalliyankooje, qadaha, yo yoɓ ɗe safariyatan, ɗalliyankooje. Sawa'un, ko gootum, kana, o laatiima, hinal qada'i, nde o yoɓata nde, fi hadarin, omo e nder wuro, aw safarin, ma walla omo e ɗanngal, haala dariima ɗoon. Wa tartibu, reggondirde, baynal hadiratayni, hakkunde juulɗeele ɗiɗi tawtondirɗe, o bayna yasiril fawaiti, e seeɗa juulɗeele paatiiɗe, ma al hadirati, wondude e juulde tawaande, wajibun, ene waɗɗi, ma al dhikri, wondude e siftorde. Juulɗeele ne ngoodi wiyetee ko juulɗeele tawtondirɗe. Koko woni juulɗeele tawtondirɗe? Sallifana e alasara, ɗiɗo ɗiɗi ko tawtondirɗi. Futuro e geeƴe, ɗiɗo ɗiɗi ko tawtondirɗi, ko hadiratayni wiyetee. A waawaa juulde alasara tawa juulaani sallifana, alaa. A juulan sallifana haa ngayna, puɗɗoɗaa juulde alasara. Futuro e geeƴe ko noon wayi. A waawaa juulde geeƴe tawa juulaani futuro, alaa. A juulan futuro haa ngayna, puɗɗoɗaa juulde geeƴe. Reggondirde hakkunde sallifana e alasara, koko waɗɗi. Reggondirde hakkunde futuro e geeƴe koko waɗɗi. Ma walla neɗɗo mo ngannduɗaa rewaama julɗeele ɗe keewaani, ko julɗeele seeɗa o rewa. O rewa sallifana e alasara. O waawa julde futuro, sana o adda sallifana e alasara, o fuɗɗo julde futuro. To wonno sallifana e alasara ɗo, so lunndiima, julde makko sellaani. To wonno futuro e geeƴe ɗo, so lunndiima, julde makko sellaani. To wonno sallifana e alasara e futuro ɗo, o fuɗɗori futuro o, o fuɗɗi arde omo juula sallifana e alasara o. So waktu futuro o yawtaani, o fillo. So waktu futuro o yawti, o fillotaako. Ɗum woni, wa tartibu, reggondirde, baynal haadiratayni, hakkunde julɗeele ɗiɗi tawtuɗe waktu muɗum ɗe yonti. Wa bayna yasiril fawaiti, e seeɗa e julɗeele paatiiɗe, ma al haadirati, wondude e julde yontunde, waajibun, ene waɗɗi, ma al zikri, wondude e siftorde. Wal yasiru, woni seeɗa, arba'u salawatin, ko julɗeele nayi, fa adna, e ko ɓuri ɗum ɗon famɗude. Deweteeɗo julɗeele nayi, e ko ɓuri ɗum ɗon famɗude. So immiima omo juula, so waktu heedi, nayi ɗe o rewetee ɗe ko ɗe no adorto. Hay sinno taweede nde o wone mum nde waktu mum ne yawta, yo fuɗɗoro nayi ɗe o rewetee ɗe, ko seeɗa. Ma walla ko tati o rewetee, yo fuɗɗoro tati ɗe o rewetee ɗe. Ko ɗiɗi o rewetee, yo fuɗɗoro ɗiɗi ɗe o rewetee ɗe. Faslun, keerol, yajibu, ene waɗɗi, qada'u, yoɓde, ma fi zimmati, ko wone daande, mina salawati, e julɗeele, wala yahillu, dagotaako, attafriɗu, welsindaade, fiha, e julɗeele ɗe. Wa man salla, kala julɗo, kulla yawmin, ñande kala, khamsata ayyamin, julɗeele balɗeele joyi, fa laysa bi mufarridin, wona belsindiiɗo, wa yaqdiha, yo yoɓde, ala nahwi ma fatahu, hono no daɗiri mo ni, in kanat hadariyatan, so tawi ko julɗeele tawaaɗe, qadaha, yo yoɓde hadariyatan, julɗeele tawaaɗe, wa in kanat safariyatan, so julɗeele ɗanngal, qadaha, yo yoɓde safariyatan, ɗanngal, sawa'un, ko gootum, kana, o laatiima, hinal qada'i, nde o yoɓata nde, fi hadarin, ko e nder wuro o woni, aw safarin, ma walla ko e ɗanngal o woni, wa tartibu, reggondirde, baynal hadiratayni, hakkunde julɗeele ɗiɗi jontuɗe, wa bayna yasiril fawaiti, e seeɗa e julɗeele paatiiɗe, ma al hadirati, wondude e julde tawaande, wajibun, ene waɗɗi, ma al zikri, wondude e siftorde. So mo siftori, ene waɗɗi, so siftoraani noon waɗɗaaki, fukko e dow makko. Wal yasiru, wiyetee seeɗa, arba'u salawatin, ko julɗeele nayi, fa adna, e ko ɓuri ɗum ɗon famɗude, ko ɗum ɗon wiyetee yasiratu, deweteeɗo julɗeele nayi, deweteeɗo julɗeele tati, deweteeɗo julɗeele ɗiɗi. So waktu heedi, yo adoro ko rewetee ko. So ɓuri ɗum ɗon noon wona seeɗa, natti famɗude, heewi. Ɗe ɗon.